atfano so ana josuma wona regal fitra olugara ojogara kuma ta bindi to gumi ka yo ajaba arabani ni wata yi no mo da gane jimu yo wala ikalo dike kala fuko nano kala ho eto bangi liggéey mo ko dum non kadi ala problème andi boyan ko ari il faut le récupérer kadi il faut kadi on situation gallo on kadi wurongo ay jay lawol jero anda wala ay haysumo loro ndiyam ko min jogono tan mi adnom donc ɗum ala problème so tawi yonti wadde ɗum so Allah jaɓi kanko mo waɗɗum voilà ɗum ala problème joni kam hoɗno woni ni aɗa yaadi hen ɗa non wona question yadude hen ni dalan an ko poɗɗa wadde ko dal waɗɗum tan eyi kanko waɗde sade mo jigi droit wi joni toujours ma so wayino fotani waade a jigi droit haalde tan addimo so anda liggey ngandinama kadi ni kadi mo jigi droit andindemo liggey galle o waɗirte ni addimo tawi o janngani liggey ndin galle bamam so ari ɗo hen il faut jangi liggey kadi janginama kadi so waynira famille jangina hande kadi anda ɗum o ko neɗɗo moƴƴo anani oɗo Allah ne seedi one wonde mujjude kadi ko ɗum wayide wallahi liggey ala ɓurɗo mo wawde ɗum maro kay ko keso e nder gallo tan mbimi ha min pofto seeɗa kadi o anda situation gallo o wawa walludema ɗum wala probléme wona noon yite rege ko bani voilà rekawdi faami an jon ko ɗum poɗɗa jamade kadi ko noon jogiiɗa ko mbawɗa haaldude a jarama nani hamma nayi ham no ko waynino afuɗi ittudemni min ala droit alba haama ok moƴƴi joni ɗum ɗon kalɗa joni ya ala probléme ɗum mani jiɗɗu ɗum ala caɗe nomi ya min jiɗɗu on kaɗa wawi yaade mais wona ha jam mais sa wayni fof waɗɗiɓeni yaara eyi ala maɗa kala diggol wawi yewdem on tawmu ɗon ko Nour Mawdo min jettinde min jooɗi min jewti mbimomi kawoy jom ka jattu ala ɗo ɗum noon mbimomi ngami ko salmindema e namdade ko badduɗa oy kanko ala o anni haydara fawa noon on jiiɗu baaba kono o moƴƴani nde ko wiyete ɓingu baaba ko moƴƴani ko nde ko gonga o waɗa barke omo andi ka gartuɗo e addi kalis ha heewi yen yettimi mi salmimo parmi ɓimi min haydara addani mi addani habde mamo adda haydara ngari kanko namdademo taw no gartirɗa kadi taw addi tawa jaajima addi kalis andi ko haali o ko yomo ummoɗo hormi warmo haala hormi hebbimo haala yomo yaltu galle o rii kam ɗo riwowo sukuña ni ɗon o yaltinirimi galle so Nour waɗi ɗum gandumi o fotani wadde ɗum ko faate noon banggue jawdi ndi ɗum ɗon mi haali hen mi haalti hen mi yewridi hen Nour mi yewridi hen babam hunde nde woni koye bankam woni koye kontam eyyi so tawi mi waɗi ɗum retiré inchallah mami addu goto foof heɓa gueɗal muɗum ha timma ɗum mi haali ɗum mi haalti ɗum kono eɓen ndeyam tan jawdi ndi kaalis o koni haalis kadi yiɗa kunuɗe kewɗe quoi kadi kaalis neɗɗo ƴettata ɗum waɗa retiré tan waɗa e poos walla waɗa e galle on majjani adduno sirani ɗum woni caɗele ɗe kono so Allah jaɓi somi waɗi ɗum retiré mami addu goto e mon foof heɓa gueɗal muɗum ɗum ala caɗele so Allah jaɓi ɓe nani o kalɗa o inchallah haalma ka kala ka haala ka waɗi fayi machallah ɗum ɗo anjinnomi nanti mi nani ɗum mi weltima ɓernam nde weltima to gomi ɗo alhamdulillahi rabbil alamin ko ni neɗɗo wawi waɗande sehil muɗum so sehil ma arti a ari jaɓɓa ɗum haalima nouvelle bello wiɗen hokkuma kalis alhamdulillahi rabbil alamin
kadi sama on ko jiminam da nani wiya ari addiri jom suudu ma jom suudam hulhuma e leydi Ça va? Seri. Ewo ani jim ko halande feere bo hen parce que jim ko ngara min ma nyaade tere ko ma nyaade wande par mon tere tan mi fo min dal to ma tani ndore adam do ko toppita seedande wala wiide ga taftiga wudiga yaade je mi waadum de min son nyaman ko xaaji mon mine gorkam mi ndaga restaurant mi nyam ah mo tani mo do yaade je otuma do me galle he adam do ko toppita seedande mi dabbe waade atuma do galle he ko toppita seri ma e danade e yaade ni nyaaje e charmus dum do la foto hono inde fo def ga lawji ga ga waadum de woni yawo non mbaami mo tani mi do de depute sar da do fu fadde galle mudum on podda wadde galle ma ha he sona yaade letto bam temi halama minima ina pudda galle he ka desa do ko desa be burani be galle bura kala galle mino kanko mbami wadde galle fu ko burgu kaddo kap mbadda galle wala mbadanda wala ko banda ko hormi mbadanda debbo mo wala e juuɗe suwaɓe saha noon jungo guiƴam a faami debbo mo mi fijirani mo ni te an mbiɗa anduma ka bandi mawɗo international on so kone debbo mo ko ɗo pawmomi donc ittu hunuma e gaɗa ñiwa guila umade beela mi hannima noon debbo mo ham tarɗum voilà eyyi an kaw ana dimdani wala ana ay jirin adma yaade cihlagal men ngel no wano ni min hakkude meɗen ndiyam sorta ɗon oto ƴeew ko caggal en gummiɗa hana ara addi jawdi ara haalɗiɗo hallaji eyyi ayi ko faare banggue ɗum noon banggue cihlagal nenen ɗum keɗen desano tan eɗen jaada te an woto yejjid boyam sorigonajo min banduɗa ha keftuɗamo te wonno hakkudami wonno projet amen ko ƴamdemo mi resamo joni Allah waɗi a heftiri jungma an wonirni tan a resata a yahata a artata ni tan goruɗa joni mi addi debbo maɗa fayi huma ittu hen humma ko mi hannimo noon ok guinema boɗejo mata ana yejjiti mo binda sorignajo sa yi andimo sabamde am an jaadande nde a susa haldude hay goto ko min waɗi feere ha ballumami keɓɗama mbaɗɗa ganduɗama wadde a bonniri jungo ma tawda heftimo a bonniri jungo ma joni ko hen wonde fof abu min mi haalima ko kalantuma saɗa wawi gara galle ƴeewa hebde ko banden keɓatno ko so moƴƴi haalka fof yoni yimi taw weccanan ɗo kokkami sooda cigarette ayi an ko ni tan ana yahata a artata debbo tan ni ar jen ha galle so tawi mbaɗi retiré inchallah mi wawi yaade galle mo de ka kalɗo mbiɗa debbo ma nan toon koto mi er toon ewa kalade anenne huno homa nen sengto debbo mo boyi mbaɗa wona enen ɗi fof ko debbo men ala fof toon wallani men guerre hande ara jam fo kam joni eyyi moƴƴi joni moƴƴi tan faami o kalɗa muɗam ɗum ala jeɗɗen goto joni gaccen kan ha gara ñebben galle mbaɗen podde makko ala min kam hayti yaade galle mo min kam ɓennori tan direct ito ɓe i asaɗi ha haalaji ko Allah heeɗi Allah woni ko moƴƴani Allah e moƴƴani probléme ar galle woɗo keɓɗan fa ro wawi marko garmi bako bitti mun no wax defani hande defani jam parce que duma tani ittana men do ko gollal ma e galle won fewanane kadi wona tawi en heftuno lelde e dana ko yirtita bile garmi ha joni reyam def aliya jere waɗum da parce que ballam duni may maddani mi do de on sa sagine kana mala hande min seedam jadare restaurant mi nyam mun tan amde ɗum funtuma kat ɗum ko addi fole ko gacce ma par ce que debbo fran haalnaɗa masala kañum funno toppirade hoore mum joom galle ma an saginat ma wona jeppano kadi ko min wona min namma no gonɗen ɗo e galle ɗi ko non gonɗiraɓe galle ko tan ɓoyaɓe galle ha descente ɗum noon faddarmi ndax nakko fu min tawda mbatade mane min ɗum ala den defani mbodda defani ɗo de mbiyani def ga ya jere nga mi ɗum wontanem de ɗum wawa ɗum
eyyi kaw eyyi ko jam tan ha joni ko kalamami ko faate tan ko ɓayde guila garɗa ha joni a suwa hollide haydara ko gadduɗa tan a suwa uddide tan woto feere hankkadi goddira kadi poftina gallo kadi poftina ham ko ɗum tan hannde jinmi kadi jewtide yimɓe kalda hen taw kam ko sirlu hakkude men. ay baba a jarama mi nani ko kalɗa ko machallah kadi weeli kam no feewi eyyi ko alhaali ko fate banggue kalis o ɗum noon ala caɗele goote so Allah jaaɓi somi yeehi banque mami tira ɗum mi adda ɗum andi tirade kalis tan han kadi ne waɗa e junngo muɗum a majjani adduno joni sirani ko ɗum ɗon saabi mbammi ɗum e nder compte am kono inchallahu taala somi waɗi ɗum retiré inchallah mami tira ɗum mi adda mi ƴeewa no mbaɗirɗen eyyi kadi ha hiccanke ni mi yeehino toon kono noon ɓe mbi kam ko kalis o on noon heewi seeɗa ko ɗum tagui ɓe mbi ɗo e balɗe tan so Allah jaaɓi somi heeɓi ɗum tan inchallah mami addu mbawen andude inchallah eyyi ɓiyam ala caɗele alhamdulillah ko yettere Allah ɓaade ko banque woni ɗum kam ko yettere Allah kono kam no yayiri foof ene moƴƴi saka ma foftinam kadi ma gallo foftu ma gallo kadi heɓiri no yiɗiri ni eyyi so ɗum ɓenni kaw joom suudu ma o de ham kañum wona neɗɗo ɗo ani wona neɗɗo ɗo en kañum deyi ha haydara fiijata ha jalata haydara ala ko waɗata anani ko nen nder tan ne iwi jeeri tan ko fayi ballaji kadi ɗo aɗa ɗum ɗon kadi no mum seeɗa andi kanko ami o wona neɗɗo henne an hoore ma aɗa andi ɗum ko teeri o ummi kadi gaynen ɗes jiwrademo seeɗa kadi o wowani yimɓe ko kolɗo en ko ɗum saabi o wayno wayni kono so Allah jaaɓi ɗo e balɗe inchallah ma yi o change o arta yimɓe he o wayno gallo o wayni o wayno yimɓe wonɓe mbayni kono ɗum ɗo ala caɗele kanko ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo moƴƴo jirama ɗo ko neɗɗo moƴƴo inchallah kadi ma waw no jiɗɗo ma wayi no jiɗɗoɗa ni inchallah alhamdulillah ɗum ala caɗele hande mi ala sona konko mi jogaki sona konko noon konko ittantam ko gonmi ho konko wallatami ko gonmi ho anani konko foftintami ɗum noon mboɗo yiɗi ɗo oɗo wuulen haydara so Allah jaaɓi kala ko yiiɗi guila suba kiide ɗum a heɓat e galle he anani yo fijan o jalat o waɗa galle o ko galle makko o wasa sikkirade hen haydara o wasa wulde hen haydara so Allah jaaɓi a faami ko noon tan jiiɗirmi ko noon jimmi kadi o waya ko noon ɗo konko wawi foftindemi gonɗo ɗo haydara nafata kanko noon konko yaharem fof koye ko moko mbaɗmi min mbiɗa andi gille ma e makko kadi mbiɗa andi course ma e makko so Allah jaaɓi mo woy no jiɗirɗa ni inchallah ay kanko ne o machallah ko neɗɗo moƴƴo o bonani inchallah so Allah jaaɓi ɗum ala caɗele goto mami reglu ɗum eyyi moƴƴi ɓaade no mbiɗa min kam mboɗo joguema hoorade ha ɓiɗɗo mo korsini ɓiɗɗo mo jinmi ɗo e balɗe tan so Allah jaaɓi maw reglu kadi maw andu yimɓe andi neɗɗo sa ari ka koɗo a wowani yimɓe wona jettoɗa tan hankkandi no naata e mumen walla goɗɗum ala kanko joni won noon ko joom hankkinaɗo ko omo ƴoƴƴi ko joom hakkille seeɗa wonko lumnimo seeɗa tan kono mataw ko sal ɗum noon kadi ala probléme baba ɗum noon kadi so Allah jaaɓi ma en deglu ɗum eyyi joni noon kam ala caɗele a waɗat feetan ƴeewa poɗɗen hankkadi yaadu ɓurtade mawno foftade ɗum ɗo no ɓuuɓi de ala en jaa tan jettoɗen galle mi ƴeewa kadi ko ɗum tan addimi ƴeewa